Jamale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ayawo Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dunde babadam nde kala min bisimon kelle gadande robinde jeyndi aljuma no gaseji henayi lewru novembre 2024 bisimilla mon kelle gadane robinde jayndeji pudortoɗen ko jayde gendire leydi Sénégal ɓe garti e kolol tatabol tawi ko ñalawma gendire kalfinaɗo walla ni teddiniraɗo duuɗe janguirde tawi koto banggue alquran ɓe garti e on ñalawma mbiyan kanko horejo leydi ndi e tawtoredemo o arti e engagement ji mbiyan pellite dow jetti gam tigui wawde dusdodirde ɓen ɓe ganduɗa ko sernoɓe sernaɓe janguinoɓe duuɗe alquran ɗe o arti kanko horejo leydi ndi e pellitel ngal o ƴetti jagorgal dendagal ɓe ganduɗa ko taweteɓe e laamu makko nden mbawata wadde hen juuɗe mumen beele tigui ƴeŋti ko yete ko dolnude duuɗe janguirde ɗe kono losole yarti ha joni ñande ɗiɗi lewru décembre ko nden tigui nde ɗo haralde sappo e joyiɓire 15e législature joƴƴinte toon to Bawol gendire leydi Sénégal en ƴeewoytu jayinde Sud Quotidien jayinde Sud Quotidien ni ko hen artigol ɗo kollol tatabol ñalawma gendire kalfinaɗo tawi ko teddiniraɗo ko yitno e duuɗe janguirde tawi koto banggue alquran ɓe garti e on 3e édition o e yiide jayinde Sud Quotidien vers des assises sur l'enseignement coranique ɓe garti noon koye ɗin assises uji ɗi ganduɗa ɗum ko caggal nde kanko horejo leydi ndi o ƴetti pellital wawde ha joni ƴellidde kam e dolnude ɓen ɓe ganduɗa ko duuɗe janguirde to banggue alquran hani e wawde kadi dusodirde kam e semminde ɓen ɓe ganduɗa ko seremɓe dillo e ɗen wonande duuɗe janguirde kono ɓe garti kamɓe Sud Quotidien Moustapha Diakhaté ñawore mum hanki o sami nde wano taƴanama lebbi ɗiɗi ko alda e yiide mbuɗu nangue jayinde Walf Quotidien ɓe garti koye Diomaye exige toute la lumière sur le massacre de Thiaroye kanko horejo leydi ndi o namdima tawi noon ko mo ganduɗa ko kay tigui woni gardiɗo leydi France nde wata tigui gonɗinde kam jabde koyete gondigangu Thiaroye tawi noon umri koye koninkoɓe leydi France kono ɓe garti kamɓe Walf Quotidien ha joni e ɓen ɓe ganduɗa ko janguinoɓe duuɗe alquran ɗe hanki o de kanko horejo leydi ndi holliti darde makko ko gam tigui wawde dolnudeɓe kam e sembindeɓe wonande ɓen ɓe ganduɗa ko janguinoɓe alquran ɗum noon koye ñalawma tataɓijo ngol kolol tatabol ngol ganduɗa ene teddinira ɓen ɓe ganduɗa ko janguinoɓe duuɗe alquran ɗe jayinde Walf Quotidien arti hen jayinde Les Échos ɓe garti koye Samuel Sarr hanki o walli jamma mum gadano to suudu dumbirdu to ɓe garti ni e avocat ji makko hollitɓe wonande mette kam e ha meɗe jogui wonande nanggugol Samuel Sarr ko ɗum gueɗe politique hani e wawde tan willudemo ko yete ko noon e ngal ɗo gollorgal tawi ko dental rende ɗum ko yete ko West Africa Energy jayinde Les Échos arti ha joni mo ganduɗa ko Mamadou Kassé mo ganduɗa warti e ɗiɗo sumgoji jawtuɗi tawi ko sumgoji suɓaɓe dental ñande 17 lewru novembre yawtuɗo ndu kanko Mamadou Kassé warti ni holliti ɗiɗo sumgoji woni nimo ha joni ko yete ko jencude andude tigui tigui to banggue wonande ko yete jamfoji waɗi hen toon to Tambacounda tawi noon koye coalition Takku Wallu Sénégal jayinde Tribune ɓe garti koye c'est une commande politique exécutée contre Samuel Sarr jayinde Tribune ɓe garti ko ɓe kolliti wonande nanggugol Samuel Sarr wona haydara ko ɗum gueɗe politique kono kadi willudemo e ngal ɗo gollorgal dendagal West Africa Energy ɓe garti e yiide ni ɓen ɓe ganduɗa ko avocat ji makko kolliti mette ha meɗe jogui wonande oɗo procédé ko ɗum gueɗe politique kono ɓe garti kamɓe e le Tribune ha joni e ko yitno e wonande e kolol taɗaɓol ñalawma gendire teddiniraɗo jangde alquran kanko horejo leydi ndi o ƴetti pellite wawde dusodirde kam e wallude ɓen ɓe ganduɗa ko seremɓe janguinoɓe alquran jayinde Tribune arti hen jayinde L'Observateur ɓe garti koye mo ganduɗa ko kanko tigui woni Mamadou Faye tawi ko mennoɗo wonde directeur mo Petrosen o arti alhaali ndelam kuɓɓam leydi Sénégal kono L'Observateur arti ha joni e Amadou Hott mo ganduɗa ko kay tigui ne jeeya e ƴamoɓe ko yete ko gam gardi ko Banque Africaine de Développement laamu leydi Sénégal holli darde mum hande oɗo saaha ko dusde kam hani e wawde wallude omo ganduɗa ko Amadou Hott ɗum noon ma wonan ɓamtare wonande dunde Afrique jayinde Direct News ƴeewoyten jayinde Direct News ɓe garti koye on ñalawma kolol tataɓol ñalawma kalfinaɗo ko yetno noon e duuɗe janguirde to banggue alquran ɓe garti kanko horejo leydi ndi darde nde o dari gam wawde wallude ɓen ɓe ganduɗa ko sernoɓe janguinoɓe duuɗe alquran ɗe ɓe garti e yiide ko ɓuuri ujunnaje 10 acteur dilloɓe to banggue wonande
jangde alquran horejo leydi ndi holliti ma daro ngam wawde sembindeɓe kam e dolnudeɓe ɓe garti ha joni kamɓe direct news e nangugol Samuel Sarr hanki o wali jamu mum gaɗaɗo to suudu dumbirdu tawi noon koye garde à vue jayde li quotidien ɓe garti koye l'état du Sénégal choisi Amadou Hott laamu leydi Sénégal hande oɗo saaha darima gembude kam e 12 de Amadou Hott e gardigo koyete ko noon Banque africaine de développement e yiide Yassine Fall jagorɗo kalfinal jogodiral leydi Sénégal kam e leyɗele keddiɗe ɗe o holliti wonande 12 de Amadou Hott waɗum won ɓamtare dunde Afrique ko noon ne kadi Abdourahmane Sarr ministre de l'économie de la coopération et du plan holliti 12 de Amadou Hott maɗum won ɓamtare wonande to banggue leydi Sénégal hani e dunde Afrique laamu leydi Sénégal yamri kamɓe kala nde mbawata darade tawi ko 12 de Amadou Hott e gardigu Banque africaine de développement kono ɓe garti kamɓe li quotidien e nangogol mo ganduɗa ko Moustapha Diakhaté lebbi ɗiɗi ko alda e yiide mbuɗunangue ko noon ne kadi Samuel Sarr baɗaɗo e garde à vue jayde li quotidien arti hen jayde l'évidence ɓe garti koye oɗo 15e législature ndeɗo haralde 15 ɓiire to bowal gendira leydi Sénégal gargol toon Tahirou Sarr ɓe kolliti holko ɗum janguinte wonande rendo Sénégal kono ɓe garti e homo ganduɗa ko horejo leydi France Emmanuel Macron mo ganduɗa holliti a gonɗini tigui ngon jangu Thiaroye taw umri koye koninkoɓe leydi France to banggue wonande reconnaissance jayinde rewmi quotidien ɓe garti koye Moustapha Diakhaté hanki o ñawore makko taƴanama lebbi ɗiɗi dumbiru taw o yiyata mbuɗunangue kono ɓe garti ha joni e jangu Thiaroye kanko horejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye heeɓi ɓatake umoriɗo e mawɗo leydi France Emmanuel Macron gonɗinde kam e jabde wonande ngun jangu Thiaroye tawi umori koye koninkoɓe leydi France jayde rewmi quotidien arti hen jayde révélation arti koye haalal gotka koytinoɗe o idiɗo sungoji jawtuɗi hani e polgu Pastef landa Pastef ɓe kolliti yiide wonande ngam toɗɗogol jogorɗo ardade koyete ko assemblée nationale ɓe kolliti ngal pellital de ne wayno ƴettata ɗum tan ko Ousmane Sonko taƴata jogorɗo ardade koyete ko assemblée nationale kono ɓe garti kamɓe révélation ha joni e Samuel Sarr mo ganduɗa ko wali jamma mum gadano to suudu dumbirdu jayde révélation arti hen jayde le quotidien ɓe gatti koye journée sans peine ɓe gatti koye nangugol Moustapha Diakhaté hanki o taƴanama lebbi ɗiɗi ko alda yiide mbuɗunangue to banggue suudu dumbirdu Cheikh Thiam ne ko noon ne kay taƴanama lewru to banggue suudu dumbirdu o mo ganduɗa ko Samuel Sarr waɗama sous mandat de dépôt kono ɓe garti o mo ganduɗa ko Fatou Diouf jagorɗo kalfinaɗo ngawa leydi Sénégal o arti e jokkodiral kam e taƴodiral leydi Sénégal kam e Union européenne ne tawi e jayde le quotidien jayde l'éveil ɓe garti koyno to banggue wonande ɗiɗo ɓen ɓe ganduɗa ko kayen jano e ɗiɗo sungoji subaɓe dental ndeɗo haralde 15 ɓiire 15e législature ñande altino ko nden tigui woni ɓe joƴƴinto session mabɓe gadino ɗum ko ñande altine 2 lewru décembre kono ɓe garti e golɗo kolol tataɓol to banggue wonande ñalawma gendire kalfinaɗo jangde alquran hanki o e tawtorugol kanko horejo leydi ndi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye kollite yiide wonande kanko horejo leydi ndi o ƴetti pellite pawdinde ngam dusde kam e ƴellidde koyete ko noon jangde alquran jayde l'éveil arti hen bandiraɓe tedduɓe heɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ko ɗum woni ko min dobinno mon kelle gadade robindu jandeji subaka hande o min dokon aadi altine paɗo sawre welede Allah ɗo enen yo jaam jogo min jogo mon on jarama.